yamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Abidjan leydi Côte d'Ivoire waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamote français. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bismilla mon eley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka alarba haare hakkude Israël e Iran to Moyen-Orient no jokki hanki horejo kono Iran mawɗo warama saabu piyande Israël e dow Iran kañum ne fiɗi misilaji e dow Israël e on saaha batu G7 timmi hanki to Canada e fuɗɗode kabaruji ɗi ma en jaadu hen e nultodiraɗo men New York dawlaji dentuɗi Amérique. Général Mamadi Doumbouya horejo laamu faddewu leydi Guinée no tawe to leydi biyetendi Côte d'Ivoire o yiidi e hoorejo ndi leydi on wiyete ko Alassane Dramane Ouattara toɓɓe kewɗe yewtama hakkude ɓe hooreɓe ɗiɗo e yeru faggudu yiya garta hakkude leyɗele ɗe kañumen nenago ma en gartu hen e ley kabaruji ɗi ko limore hulɓiniɗe nde seelata e haalede yaade Espagne no jokki warde yimɓe ko ɓaɗi ujunere temedde jeenayi ɗannotoɓe yinnoɓe yaadedi leydi mbasi pittali mumen e nder lebbi 5 e nde hitade ko ɗum holli fedde biyetede e Caminando Fronteras ɗum ko fedde nde wona lamiyankore ɓe immi ko e leyɗele nogas e ɗiɗo ɓe mayuɓe e yiru Sénégal Gambia Guinée Mali Mauritanie Burkina Faso e leydi Côte d'Ivoire tedduɓe bisimilla moon ɗo mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde Amadou Barouba salmini on tedduɓe bisimilla moon ñalande jeegaɓerde haare hakkude Israël e Iran hanki horejo kono Iran mawɗo o warama saabu piyenɗe Israël e dow Iran kañumne e banggue muɗum fiɗi bomboji misilaji e dow Israël Ceerno Modou Mba aɗa jooɗi to New York dawlaji dentuɗi Amérique ngo jaɓodiro piyenɗe hollani ɓadagol heɓude deƴƴere tafon. Kono woniri Amadou Barouba hanki Israel holliti wonde ɓe itti fittandu Ali Shadmani tawaɗo e hooreɓe hiwoɓe révolution Iran fettanɗe tiiɗuɗe waɗuno ka sera wuro Téhéran l'armée Iran ɗen kadi inni misilje mum noddirteɗe fata fusi hiwirɗe weeyo Israel ɓe holliti kadi ɓe memuno cuuɗi ɗiɗi gollirɗi sarwisi secret ma mbiyen sarwisi kumpite Israel sengo Amérique ɗo ardiɗo leydi ndin Donald Trump no jokkindirde konguɗi ka mejaje rendo o noddi yo Iran lappudande wallina kaɓirɗe hanki hoorejo Amérique on yedduno yewtere Emmanuel Macron mo Faransi wi'uɗo e tenen ka tumbodiral G7 Canada wonde laawol yewtere hakkunde Iran e Israel no yalti. Ceerno ko humodiri e ngal tumodiral tigi holko mbawɗen tongude e timmal maggal. Amadou leyɗe jeeɗiɗi tawdaɗe ɗen ɓe keɓi kawral e dow toɓɓe jeeɗiɗi himmuɗe tatije ɗen no humodiri e technologie e hakkille tafaɗe kañum e ogirɗe saɗuɗe ɗen eɓe faala fewnude sarɗiji no ɗum yeyirte ka luumo fewndo ɗo ko Chine ɓuri waɗude jungo mum e ngeygu ngun cimti kawtaɗi heddiɗi ɗin ko fii giiteli burure ɗalle ɗe ɗoftaki sariya e dolidiro hakkunde leyɗe kañum e haare hakkunde Israel e Iran ko haaluɗen fimum ka fuɗɗode ɗo no hani kamandinen to wonde inde Ukraine tawaka e ɗin cimti kawtaɗi. Ceerno Modou Mba jarama.